Ɗi seriiji e sonnaaɓe ɓen. Sen ndaari, en taway fayda julɓe ɓen ka men ɗoo ko ɓe pecce tati. Ko yalti e ɓen ɗon kon ko seeɗaaɓe. Feccere goo, sukaaɓe ɓen, shagalathumul kura, la'iban wa mushahadatan wa ma yatba'u. Sukaaɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, sinaaɓe Alla yurmaa ɓen, ɓen ɗon no hilni fijindaaru sama kala tentini ballon. Imma ko zu'ugol ngol, maa ko ndaarugol wonɓe e zu'ude. Fayda ngurndan maɓɓe ɗan, si ɗan waɗaama pecce 10, jeɗɗiije ɗen fow ko ɗun ɗon woni e yaade mum. Feccere ɗimmere nden, annisa, shagalathumul musalsalat. Sonnaaɓe ɓen, si wonaa seeɗaaɓe nii, seeɗaaɓe nii, ɓe Alla yurmaa ɓen, ɓee ɗoo fayda ngurndan mun ɗan ko ndaarugol série. Imma ka téléphone, maa ka télé. Ɗee ɗoo pecce ɗiɗi non fayda fii janngugol diina wonaa haaju. No woodi e maɓɓe non wakkiliiɓe waɗugol ñemmba. Sonnaa ɓen a taway woɓɓe no ɓorni conci, tiggi haa moƴƴi, woɓɓe no buumi haa timmi. Kono anndugol fii diina hay fus ɓe anndaa. Ngurndan maɓɓe ɗan fow ko ndaarugol série. Ene, a ndaarno o e fewndo ko waɗi mo huunde kaari, hanki ko anndi ko hanki huunde kaari waɗayno. A ndaarno o, o mi ndaarno. Ee, a ndaaraali ko foti kon. Feccere tammere nden, jon galle ɓen, shagalahum talabul ma'ishati. Ko jon galleeɓe ɓen, ɓee ɗoo fii kata katannagol fii no wuurire, ko ɗum ɓe hilni. 7 heures, ɓe dawi Madina. Ɓe hewti wo 18 heures. So alaa ɓe, ko maapin men, kono ɓikkoy koy no wuurira, no ɓikkoy koy janngira. Menen jooni, ko ɗum waɗi ndaare. Wallahi, wonaa en ɗaynindir. Diina, si on tigi janngaali, haray ko seeɗa ni, hay tawa wi'ee ko sama kala o jokki. Ndaare ka duɗe ka wona e janngeede ɗon, ka darsuuji wona e waɗeede ɗon, darsuuji ɓureteeɗi areede ɗin, ndaaree ɗi. Ndaaron yimɓe wonɓe hawalay, wonɓe takko ɗon ɓen. Tawon ko jelo woni ɗon, on tawata hay 1% e wonɓe takko ɗon ka darsu on woni e waɗde ɗon no arde darsu on. Ɗi fof ata hadda kala ka darsu watta, yahee ndaaron. Yimɓe wonɓe takko ɗon ɓen, on tawata hay 1% e maɓɓe no arde heɗoo darsuuji ɗin. On taway ko woɓɓe wonɓe iwde ka woɗɗiti woni arde tawee darsuuji ɗin. So mooɓindirii ɓen wonɓe takko ɗon, on lanndike ɓe farillaaji salligi ɗin, e sunnaaji salligi, farillaaji julde, bonnooji julde, bonnooji korka, wallahi on heɓataa hay 1% jaabiiɓe on. Honto fokkutuɗen? Maanaa mum diina kan ko waɗaa jooni, yani yonii tun fayda askintinnagol e waɗugol feeñirɗe ɗen. Haray yiltoɗen, darten hoore meɗen e telen janngol ka diina meɗen. Si en janngaali diina kan, en faljay. Ko Alla wi'i en ko: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat." Anndu. Ko Nelaaɗo atta yamireede ko janngugol iqra, o wi'aali taw salli, juulu, o wi'aali tawadda, salligo, o wi'aali sum, hooru, o wi'aali hujja, hajju, ko o wi'i iqra, janngu. Ko ɗum ɗon ɓurɗen waɗde sama kala. Tentinii ka sonnaaɓe. Sen ndaarii jooni ɓee sonnaaɓe ndaarooɓe ɗi seriiji. Ɓe tawata halaga o halaga, jooɗande o jooɗande. Ɓe ɗum ɗon laawata ko ɓe few, ɓe wakkili ko ka rewete toon fof yo rewe, kono hara ɗum ɗon huunde ko laawi ɓe mum alaa. Sa ndaari jooni adkaru saba wal masa, ko hombo e maɓɓe watta ɗum? Jantagol innde Allah bimbi, ko Nelaaɗo maaki kon yo waɗe, ko ƴettanta on tigi 5 minutes. E kiikiiɗe, ko ƴettanta on tigi 5 minutes. No woodi toon e konnguɗi goo Nelaaɗo maaki, si a wowlii ngol konngol ɗo, ngal ñallal ɗo, haray hay si a maayi, ko a naato aljanna. Taw on tigi watta few. Kono ɗum ɗa tultata, taaren ɗan ngurndan meɗen. Ko e ɗan aljanna on heɓotoogoy, kono wallahi hiɗen bonnude ɗan. Hiɗen bonnude ɗan dey. Mo ɓe yo ndartan hoore mum non. Mo ɓe yo ndartan hoore muɗum. Kala ndartuɗo no wuuriri non, e dewal ko woni e waɗde kon, e jannde, janngugol diina ko woni e janngude kon, o tawi ko perduɗo. Wallahi, so o ndaariri ndarɗe e wonɗo e hasbude hoore mum, o taway ko en perduɓe goy. Mi anndintinna en maaku Nelaaɗo gooto pet, feƴƴen ka lande. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in." Nokku riwaya goo wi an thalathatin. An umrihi fima afnahu. Wa an shababihi fima ablahu e riwaya goo. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Wa an ilmihi fima amila bihi. Aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Al hadith lahu riwayat kathira jiddan jiddan wa bi alfaz ahyanan mukhtalifa. Heɗoɗen ɗo moƴƴi, ko enen julɓe ɓen Nelaaɗo fewtini nde yewtere ɗo. Wonaa ɓe Occident ɓen, puisque ɓe Occident ɓen no wakkili. Ɓen kam fii ngurndan ɗan, hiɓe jokki. Puyndan maɓɓe ɗan ko seeɗa ni. Puyndan maɓɓe ɗan no fanɗi ɓuri soobee men on enen. Wallahi. Puyndan maɓɓe ɗan ɓuri fanɗude enen soobee men on. Kamɓe ɓe wonaa julɓe ɓen. Nelaaɗo maaki ñande darngal, si tawi jiyaaɗo on immintinaama ka qaburu makko, o darike, o fiɗɗike leydi i saami, darike, o tawi pellet ko kanko ni, o wuuriti, o yeƴƴitike nano e ñaamo, tawi hay nokku alaa ka o anndi. O wiyata ɗo ko Bambeto ni, wonaa Cosa, wonaa ka étage on ɓe yani, wonaa Tarawoni, wonaa ka Principal, hay nokku alaa ka o anndi. Leydi ndin fof fontaama las, wayi wa guri kecci, pooɗaangi, fempa. Alaa hay nokku annditire. Fokkitaama noon ka noddaa toon ka tawata fop yahay. Hay gooto tultoowo ɗon alaa, yo seenane en hara menen meɗen woodi ko men kipiga ɗum alaa toon. Ko fop yahay. Nelaaɗo maaki ɗo yo tigi sottin teppere mum nden, o naɓa ngala koyngal yeeso, ngala iwtira ɓaawo ɗon, o fokkita yahugol. O lanndete ɗon taho piiji nayi. O jaaboo ɗi kadi. E kadi annden lanndiiɗo on no humpitii ɓuri wonaaɗo e lanndeede on. Wallahi. Ɓay ko Allah woni e lanndaade. Maa ko malaykaajo immini yo lanndo. O lanndee, hii, an taho, darii ɗon. Ɗan ngurndan maa ɗan wuurnoɗaa, ko e hoore honno ɗan lannunoo? A, wi'ugol, a, ari ko ndaarugol série men jokkunoo. A, ko men jokkunoo ko suugol ballon. A, ko tappugol kanda. A, ko dame men jokkunoo. A, ko sama kala. Ɗum welaa wowlude yeeso Allah. Wallahi, ɗum welaa wowlude yeeso Allah. Te pellet on tigi wowlay. On tigi wowla ɗan ngurndan makko ko e hoore honno ɗan gasi. Yilto Allah suɓa e nder ngurndan ɗan no woodi ka ɓuri hittude, zaman ɓurɗo hittude e nder ngurndan ɗan, fayda ko ɗon, ko kelɗi kon fof ko ɗon yaltata. Allah no mo ɗum ɗon, wa an shababihi fima ablahu. Sukayaagal makko ngal ko e hoore honɗum ngal lannuno, ngal hiɗɗuno. Ko honɗum o jokkuno haa tawi jooni so o immoto ko yo ñoƴƴu koppi? Ko honɗum o jokkuno haa tawi jooni leeɓi ɓawlunooɗi ɗin ɗi rawniti? Ko honɗum o wonno e gerde haa tawa o wotti jooni o turike? Yeeso ngon ñuɗike, gite ɗen luggiti, ñiiƴe ɗen iwi. Naa non o wa'uno fewndo ko woni mo duuɓi 13, 14. Ko honɗum o jokkunoo on dumunna ɗon ɓorde ka neɗɗo heɓi duuɓi 15, haa ko heɓi 45, si Allah pooɗi balɗe makko ɗen? Ko hakkunde ɗo, ko ɗo woni ko wiyetee kon zubda, yani ko ɗaɓɓaa kon tigi tigi e neɗɗo ka tawata mo waawi waɗde ko faalaa o. Ɗon on tan ɗon ko e honɗum ɗum feƴƴunoo? O wowlay, o justifioto ko laaɓi pos. Ha, si Allah yaafaaki en, wallahi, so yurmaaka en, o yaafi en, haray en fof ko en perduɗo. Sabu na ɓuri ɗuuɗude e men kon, tentiniinde on dumunne ɗon ɓurɗo hittude, on ko Ibliisa naɓi mo, o fop makko. Illa man rahima rabbuka. Darten, on tigi lande si ko marnoɗo jawdi, ndi jawdi ma ko honno ndi heɓori, ko honto ndi iwi? On tigi wola, "Ah, aray ko mais ko affaire on." Ani no woodi woɓɓe, ɓe jaɓata mukko wolde ko no ɓe jokki. Ko no jokkuno, "Ah, ko affaire on." Ko no woni affaire? Ɗum no goɗɗo no nder ɗon. Si tawi o justifike ko honto ndi iwi, "Wallahi ko lakkere an, ko mi ƴawɗo, mi julotono, mi waɗani, mi gollayno." Naam, ɓay a heɓi jawdi ndi, ko honto wannoɗa ndi? No gasa on tigi échappe o laawo aranal ngal, kono ka ɗimmal kara han. On tigi lande ngal gandal ngal janngunoɗa, ko honɗum gollitirɗa ngal? Ɗon kadi ko landal raɓɓuɗungal, kono jaabawo ngo wela fii. Ɗo wattanen fondo muraadu moƴƴu. Ta en dayno hoore meɗen, haray mi torike en, wota en bonnu ngurdam men ɗan fii ngurdam goɗɗo. Ta en yeeyu aljanna men on fii yo goɗɗo marsin. Jokkugol ɗi seriiji, ɗum ko woɓɓe woni e marsinde. Jokkugol o ballon ndaara, ko woɓɓe woni e marsinde. Sa yi joueur ɓen no wartaade, no wakkilaade, no yoɓeede million ji, million ji, ko ɓayi ndaarooɓe no ndaarude. Si tawi no hay gooto daaratano ballon, sikkude joueur jo hara no hitti. Hay joueur jo hitta. Ko ɓe Sonkooɓe ɗo, ho, ko Barça, ho, ko Real. Ko ɓe ɗo waɗi joueur jo no soodede million ji. Ka. Awa ɗi série ji, sa yi série no yeeyede 1 million dollar. Série gooto e fii leydi yo ara o fijine e leydi wooti. 1 million. Ko ɓayno ndaareede. Si hay gooto ndaaratano. Wallahi o yeeyetanooke. Awa ko ɗum woni a yeeyugol aljanna ma on fii yo aduna goɗɗo goo moƴƴu. Ɗum koye haqqille non, wonaa haqqille. Wakkillen janngen. Sonnaaɓe ɓen, woɓɓe goo no wakkili no janngude goy, kono ɓe yonaa hay 1 par 1000 e nder wuluure sonnaaɓe ɓen. Ɗo hara ko mi faandi ɗo ko wi'e ɓe no wakkili ɓen tiggi ɓe haa moƴƴi, ɓorni conci moƴƴuɗi ma buumi ɓen, ko ɓen mi woni wowlude. Wonaa luttuɓe ɓen kanka taro. Ko ɓen wakkiliiɓe janngugol ɓen yonaa hay fayde nder wuluure nden, fayde ko heɓata ko gooto. Luttuɓe ɓen ɗo, ii, ɓe wakkilike, ɗon ko bus e yawanaaɓe ɗum non. Kono yo ɓe wakkilo ɓe jannga. Enen kadi mokoba ɓen wakkilɗen janngen. Ta karamokoojo immo ɗo, o yaha ko yahata ɗo duuɓi 20. Himo yanngaade e buruure, himo janngude. Mo etaade o koto katanno haa o ƴoogana en goɗɗum, o addana en ɗo haa ka cuuɗi men ɗo. Joɗɗen ɗo, saloɗen janngude juuɗe makko. Imma sabu mawninkinnaare, ma wiigol no jokki haaju aduna. Aduna lannataa. Ɓurɓe ma wakkilaade ariino gerdi e aduna ɗo haa aduna dampi ɗum, hay ko yaama, bugoyaama. Ɓen no waali habbi nde darngal daroto. Ɓen, ɓe yani problème ji aduna fof ɓe wallinino. Torki Allah yo Allahu waɗu en anndooɓe ko honɗum tagira ɗen adda ɗen ka hoore leydi ɗo. Wakkilo ɗen kadi waɗen fii ɗum, tawa ka hotten ton hara ko ko moƴƴi wonoyto. Lanndal woɓɓe lanndii ɗo. Sanu. Hannde ko fuɗɗoore won ɗon. Tawi, halas, halas, jaa. Ko suddiiɓe goo nayeeɓe, suddiiɓe de, nanam nayeeɓe. Ɓe nawni, ɓe yahi ka docteur jo goo, On conseil ɓe woni taɓe hooru. Ɓe woni ɗon ko yahata duuɓi 2 ɓe hooraali, hiɓe etude. Ɓe yahoy noon e docteur jo goo, on consulte ɓe, o inni onon ɗon waawi hoorude koy. On alaa problème fii hoorugol few. Ɓe hoori tawi huunde waɗaali. O jooni noon ko ɓe hooruno ɗaa, an ko ɓe hooraano ɗaa ɓe etani, kono no ɓe watta? Ko ɓe yoɓ. Ko yen anndu, ko Allah ɗaɓɓiri nawnuɗo on ko yo taƴu fewndo ɗon si tawi nawnaare nde yarata e korka, kono ko yo yoɓoy. Ko Allah wi ka deftere, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." O wi'a ɗo ñammingol few. O wi mo suumaye ari, tawi himo nawni, o waawata hoorude. Ma himo e seteyaagal, o waawata naɓudugol seteyaagal ngal e hoorugol. Maana goɗɗum monta noon, maana yo taƴu. Fa iddatu min ayyamin ukhra, ko yo hooroy ñalormaaji goo, o yoɓa ɗiɗa, tuma o ndikkoy, ma tuma o hewti ka o yaha to, ma o hewti ka o iwi ka o yahunoo ɗon. Ko hombo, ko nawɗo hombo inna yo etu? Ko mo tanƴinaaka ndikkugol few. Innama oo ɗoo ko lajal ngal habbi. Oo ɗoo ko lajal habbi, habbaka oɗon ndikki few. Ɓay habbaka himo ndikki. Jooni yo rewe, an yo rewir Allah jawdi ndi. O etane. Ɗo haray ko yo ɓe yoɓutu ɗin duuɓi ɗiɗi, ɗin suumayeeji ɗiɗi, ko yo ɓe yoɓitir ɗi seeɗa seeɗa. Innaaka ɓe ɓe jokkindira ɗi. Ɓe hoora hannde, ɓe fowto, ɓe hoora kadi, ɓe fowto, ɓe jokkira noon haa tuma ɓe timmini o. Pour que Allah hawrini en sawabu. Woɓɓe lanndi wo si tawi no sella ka julɗo moccirana chrétien jo Alqur'an. Sellata. Ko wi'a ko shifa on kono ko lil mu'minina. Alqur'ana ko cellal. Ko nde peewal, ko nde cellal, kono noon ko julɓe gomɗinɓe nde ɓen. To gay kawon tigi moccira Alqur'ana, oto aslan oɗa hoolaaki Alqur'an. Ko honno Alqur'ana ñawndirta mo? Kanko mo fiɓi wonde Alqur'ana na goonga. Ɓay si mo fiɓuno Alqur'ana ko goonga, o naatano ka lislaamu ka. Sellata ka chrétien jo mocca julɗo, moccirana mo Linjiila ma Tawrata ma ɗunji maɓɓe ɗin. En anndi noon no waɗde. Goɗɗo jinda ɗo, ko kanko Jésus Christ, kanko Jésus Christ, ko kanko woni ñawndoowo on, kanko woni waɗoowo ɗum ɗo, ɗum ɗo. O inna wa, min na min de ko Jésus Christ woni ko watta kon. Yimɓe buy, ari hay ka marché hum men ɗo. Ko neeɓaali foti. O ari ɗo, yimɓe ari ɗo, sukaaɓe ɓe moccude. Yimɓe bus, sonnaaɓe, hay buumiiɓe, hay tigiiɓe fof no yaaka. Min men ɗo, min men ɗo, min kallan faala jiidi, min kallan faala ɗum ɗo, miɗo jogii nde nawnaare ɗo. O ina mo ɓe yo wowlu ko honɗum faala. Ko jiidi faalaɗa, ko cellal, ko honɗum, ko batayaagal. Yani o mocca. Ɗum ɗo na ko dagi few. Neɗɗo wiɗo Allah ko tato. Wi'a o e mocce. Emba julɗo jaasi ne. La ilaha illallah. Dagaaki, si tawi ko comprimé, ma ceɓe, ma ɗaɗi, ma ko ɗum ɗon ko woni e ñawndirde, ella ala, ɗum chrétien jo no waawa ma ñawndude. An kadi ɗa waawi ñawndude ɗum chrétien jo. Si ko opération, si ko piqûre, si ko comprimé, si ko ɗaɗi, si ko ceɓe, si ko haako, ɗum ɗon fof ella ala. Kono ko yowndiri e Allah, ko ruh on telen, ko ruh wiigol ko Allah, Allah waɗan mo ɗum ɗo. O, sa toranto mo Allah, yo Allah fewnu mo. Allah fewnu o, Allah naadu o ka l'islam. Ɗum ɗon ella ala. Kono ko lutti kon haray, wona ko haani. Torki Allah, yo Allah moƴƴin alhaaliiji men ɗin fof. Tayib, ko ani goɗɗo si o jombi jiwo, tawa sonnaajo on ɗoftaaki mo, tigi on tawa sonka e hoore makko, sonnaajo sonkayɗo e hoore moodi mum. Tawa si moodi makko wi yo waɗu ko heewi kon o watta, wonde o waɗay kono wonde o watta. Tawa kadi sonnaajo on teddina siɓɓe moodi mum ɓen. Si siɓɓe moodi mum ɓen ari ka mum hara no moni. Amma si ko kanko sonnaajo on siɓɓe makko ɓen aray ɗon, kanko hara mo welti, mo fija jalana ɓe. Tawti hay si moodi makko ɗaɓɓiri mo mbalndi, wonde ɗum kadi ko yo jeeje haa jemma on fof, si laati to haray ko ka hoore subaka, wonde kadi tulta few. Jooni noon yaari noon gorko on, ɓernde mum no e sonnaajo on, o faalaaka accitugol, kono welaa fii yimɓe fof no ina moodi oo ɗoo na ɓeyngu ni, ngo mara ɓeyngu. Ɓeyngu mo tawata a wi'a yo waɗu, wonde hara ko yeeso yimɓe, o innama o e mi heɓata feere. Ka tawata a heɓay haaju e makko, tawata ɗum ɗon yangete haa ronke fayda, tawa laataako few. Ɓe wi, "Moodi, a mara ɓeyngu, ɗaɓɓu ɓeyngu nani." Haa yumma makko inni he accutu o. En anndi le ko heewi kon. Sonnaaɓe ɓen, yani yumma sagata, hay so tawi sagata on faalaama accutude ɓeyngu muɗum, hara sonjano woda ɓe nano, "Muñño, muñño, ta accutu mo." O, muñño, ɗum mannoto. Si yahi haa tawi yumma sagata on tigi inni accutu o, haray hewti nokku goo. Ɓen tigi inna yo accutu. Jonno ko on no yo tawtu ɓe. O accita ka jooni ɓay mo tanƴi no gasa on no o change o muñño. Yarhamukallah. Yo muñño seeɗa. Yo muñño seeɗa o ndaara, o toro Allah yo Allah fewnu mo. Kono o zamanu ka wonɗen ɗo, o ndu hendu wonde ifre ɗo, jiwɓe ɓen hannde so tawi ɓe yiɗi suka, ɗum haray piiji ɗin wonaa nde man no metti fii. Si tawi wa'i noon tun piiji ɗin satti, fayda o tawon tigi force situation, haray o faalaaka. Si naa no hannde jiwɓe ɓen no feetani sukaaɓe, ɓuri ko sukaaɓe feetani jiwɓe ɓen ko. Si ɗum ari e sattugol, ɗum haray on tigi ɗaɓɓir nokku goo. Kono noon, yo on waɗir seeɗa seeɗa, yo ndaaru seeɗa seeɗa. Si o tawi feere no yaaji no, min ko mi wasiyotoo mo, si feere, taman ka dagagol no dagi ka o accita mo. Fewde faala on tigi no waawi accutugol. Hay so tawi ɗum sonnaajo on no jaɓani on tigi, mo waawi accutude, naafiri noon. Min ko mi wasiyotoo mo, si feere no yaaji, yo ɗaɓɓu goɗɗo goo. O acca ɗon, kan kadi o terto ɗon. Sonnaajo o foccirte muusa moƴƴi moƴƴi, ko si a mari feere ɗaɓɓa sonnaajo goɗɗo goo. Fanka bude. Ɗon so aroyi o tawi kanko so satini oɗa hoynay. So yawike oɗa teddinay. So salike oɗa jaɓay. Ha o redresse to moƴƴi. Torki Allah yo Allah fewnu en, fewna sonnaaɓe men ɓen. Jazakumullah. Allah ko summa e ɗo, ko sonnaajo waɗɗo pression libido ɗo. Bana 40 feƴƴiino. Ɗum ɗon mo hoore makko, mi jangara e makko. Hoore ha ñalngal ngal muɗum, mi jangara e makko. Ɗum ko waɗɗo. Ɗum ko 40. Lebbi ɗum yewti. Landa sakkitingal ngal ɗo, sonnaajo jibiniɗo opération. Jooni noon balɗe 40 ɗen feƴƴi. Kono o fuɗɗike, o lootike, o fuɗɗike hoorude. Kono wonde ƴiiƴam ɗam ara seeɗa. Wonde taƴa, wonde ara, wonde taƴa. Ko honno watta? Yo hooru. Yo juulu, yo hooru. Si wonde timmi balɗe 40, hannde kadi ƴiiƴam kon arɗam yeeso ton ɗam, ɗam kontataake ƴiiƴam fiilayeeru. Ɗam ene kon ƴiiƴam jibingol, wonaa kadi ƴiiƴam fiilayeeru, ɓay na fewndo muɗum. Ko heewi kon sonnaaɓe ɓen, fewndo ka ɓe muyninta ɗon, ka fuɗɗoode, ɓe yiyata ɗon ƴiiƴam fiilayeeru. Sabu ko ɗam ƴiiƴam fiilayeeru, ko ɗam Allah transferata, watta ɓiraaɗam ɗam yaltiroya ka enɗi. Boobo muyna. Haray oɗo ko yo juulu, yo hoor so tawi mo waawi hoorugol. Wa billahi tawfiq.